assalamualaikum Africa, assalamualaikum Sénégal, assalamualaikum Fuladu Pakaw Balanta Bukunda, musidɓe on calmina mo kala inde mon yettode muɗum hay goto e moɗon accaka. Hande kala men garsani on ɗo men gaddani on kibaru ka ba mi wiide men gaddani on kankalan thème goɗɗo débat goɗɗo mo gandiranta vraiment ɗi waɗi intéressé société o ɗi waɗi intéressé Fuladu ɗi waɗi intéressé mi wawi wiide adna Allah o fop parce que ko hunde nde gandiranta vraiment tampini hewɓe wodi noon ɓe gandiranta ɗum ala ko waɗi ɓe par ce que ɓen tawi nene ɓen tawi baba mais wodi ɓe gandiranta vraiment tawani nene tawani baba donc ko ɗum addi han men noddi ɗo yimɓe ɓe gandiranta vraiment men noddi baba goro men noddi nene goro ɓe gandiranta vraiment pour men mbawa wadde développé tigi haala ka men gittidira womboje ɗe e guerte ɗe on suman gonga oya o yimɓe ɓe ganda hono nanguiri ko e mumen ko ɗum addi han men noddi ɓe ɗo plateau Thiès TV télé mo gandiranta ko télé nangue ko télé lewal no mbiyammi duulo temps ni alors mino ɗo wondi e hoɓɓe ɓe gandiranta ko fulɓe voilà enen fof ko Fuladu godaɗen mais wodi ɓe gandiranta ko ɗo Thiès ɗo jooɗi mais boppani haala mumen ka alors mi noddi ɓe ɗo pour ɓe mbawa wondude ɗo e meɗen ɓe kalda e meɗen daren vraiment o solution mbawɗen addande société o mi ɗalaɓe ni joni ɓe calmina on jiyomɓe ɓe jiya on tout le temps on suman daren puɗɗuɗen joni assalamu aleykum grand Aliou a salminama ano lanni so tawi ko jaam tan gonɗa alors a wiyama bisimilla maɗa e télé Thiès Prestige déjà ana wawi haalande yimɓe ɓe inde maɗa nde yettode nde saare nde e fof tout ça. Ok monsieur Balde a jarama donc mi weltima e invitation he mino yetta Allah e nelaɗo mum mino yetta aussi mawɓe am ɓe woni nenam e babam babam noon Allah waɗi mbo ala ɗo joni yo Allah yurmo yafomo amin ya rabbi amin ya rabbi Allah yaafomo bakaruji makko amin wattida mbo aussi e jaafaɓe amin ya rabbi amin mino salmina aussi nenam mbonin ɗo donc mino mo ñagano Allah Allah hokkamo cellal e duuɓi Allah waɗɗamo mawɗo malaɗo amin ya rabbi mawɗo jurteɗo amin ya rabbi amin mino salmina aussi debbo am Sefiatou Talla mino mo jaara buy mino mo yetta buy aussi donc ankal aussi mino mo jaara mino mo yetta invitation parce que c'était pas évident il y a beaucoup de monde yimɓe kewɓe wadde invité ɓe gara quoi jooɗo sur le plateau donc ɗum ko honneur mawɗo e am mino salmina aussi le responsable télévision wiyete Pape Doumbouya le PDG Pape Doumbouya mino mo salmina mino mo waɗa remercier aussi vraiment télévision ɗiɗo progression mawɗo émission surtout oma émission c'est une émission à grande écoute yimɓe Fuladu fof ɗum waɗa suivre donc min komin mbo région de Kolda département de Vélingara arrondissement de Bonkonto ɗo woni cosaan o quoi kono noon neɗɗo ko Thiès ɗo mawni mais à l'heure actuelle mino jooɗi États-Unis neɗɗo ko vacances ari ɗo ɗe balɗe donc mino salmina fof mes frères Mamadou Mbalo Souleymane Mbalo ceɗɗo Sabali et Abdoul Mbalo donc je vous remercie. D'accord. Alors musidɓe on nani déjà présentation on no jogori fayda jogori mana déjà ko ɗum wiyere fullo ba mi wiide déjà ko ɓe mbiyo ndiyam o para lawol muɗum donc présentation o sangi vraiment yooɗi feewi makko ko Aliou Mbalo mbo wiyere jooɗi ɗo ɗo Thiès voilà donc wonani ɗo kankalan Fuladu alors en giwi Aliou Mbalo han en garannin e debbo goto mo gandiranta kankalan i daranin ɗo Fuladu kankalan ko ɓiɗɗo pullo mais ko ɗo kankalan jooɗi ɗo Thiès ɗo alors min noddimo e débat he makko kankalan par ce que wodi ko gandiranta mo ko gueɗal makko mo jari hen haalde goɗɗum alors musidɗo a salminama alors inde nde yettode nde e saare nde assalamu aleykum mino salminama monsieur Balde mino salmina jooma galle o mino salmina liggoroɓe ɗo e foof mino salmina hannde momi hawli plateau o Aliou Mbalo ɗo hannde kay machallah ma weltan ko Mbalo mbalramon ɗo e min ko Aissatou Mumini Mbalo mbiyammi kono noon Fuladu o ko heewi ko satu yira kam ɓe mbiya kam Assou anani koɓe mbiya kam Mumini voilà min ko Assou Mbalo ɓe mbiya kam madame Mbalo dal goto kam ko Mbalojo dal eyyi ɗo raw mi salmina goɗɗo mi salmina gorko am o eyyi mi yaha haaro eaux et forêt ɓe ɗo mi salmina ɓe vraiment machallah so tawi hannde mi wawi arde mi tawi émission o ko makko anani ko gorko ɓurɗo e worɓe he mo daranimama kam jemma mo daranimama kam ñalowma mo daranimama kam subaka
em si mi ñalaka mi ɗonɗa ka te mi waɗani ñe hay morom am alhamdulillah mbalo banna kala ɗo gonɗa mi ima bijo mi salminima eyi mi yoɓat anani mi yoɓat mi salmina dendagal mbiyoɗo mbimi e mbimami min ko région Kolda kono no mbiɗa ni neɗɗo kay ɗo de yiya yimɓe ma e nayima cakade yimɓe ma caako hande min keeɓi gagal alhamdulillah minen jetta Allah minen jooɗi ɗo Thiès ɗo Jahaw base anani gorkam ko mbaalo foore anani ko jibinande Kolda ha patta sare yero buya mino salmina on buy wona seeɗa siraɓe am ɓe foof mino salmina ɓe min ko Wasadum mawɓe am ɓe gimmi ngari Tamba jooɗi ɗon andiran ko liggoroɗo e laamu a jeeyani hoorema ko policier wonno mbaalo policier adi jooɗi Tamba eɓe galle Dakar fele ngara piidal famille o jillodir ɗo haaro piitudal ko mbimi e mbimami kala gonɗo Wasadum mino salminama anani hande ko Wasadum woni fierté amen ko Wasadum men Mantosa mino salmina suudu mbal ɓe ɗo mino salmina hen kala mbiyoɗo mbimi e mbimami mi salmina ceernajo mawɗo ceerno Moussa Mballo mi wondi ɗo ko ɓiɗɗo koro am mino salminamo buy wona seeɗa mi salmina ceerno Basirou Fodé en foof si mi limi mi juumata anani mi salmina foof Pekoura en ceerno Demba en Hamidou en dal ha Mamadou Korka en ok vraiment ɗo han ko yimɓe ɓe gandiranta ko commune ji Tari Bokki Plateau commune Paroumba commune Bonkonto e commune Wasadou alors ɗo hande yo mbaɗa donc on nani présentation ji mabɓe ɗi yoɗi fewi alors ɗo de men perdu temps men natta directement e débat o par ce que hande débat o ko kilondina ko ɗum woni titre o déjà débat o kilondi neɗɗo mo gandiranta vraiment tawani nene tawani baba walla wurda e mabɓe ha e sana rek ɓe maaya ɓe boppa cukalel ngel ɗon alors ngel cukalel ko hono jari wonirde e aduna he ko hono jara nanguirede kankalan quoi par ce que hanɗi heewi e aduna he alors première am question déjà ko Aliou Mballo mi posat ɗum nin grand Aliou mi falanno andude est ce que taw nafoore baba rawa e ɓiɗɗo rawa nafoore baba e ɓiɗɗo si mon wuuri han e angal ɓiɗɗo baba aussi maayi han ɗum ko won différence o dal bon il y a une très grande différence différence mawɗo c'est comme jamma e ñalawma par ce que ɓiɗɗo si jibinama tawani baba walla wurdani e bammo ɗon wala équilibre ɓiɗɗo jibinama tawi baba ɗi mawnide babum on ko cukel baɗo ngel équilibre en général par ce que ko wiyete éducation de base ɗum ɗi waɗi importance trop e neɗɗo surtout ma e cukayel en général cukayel waɗi raté base mum o ɗum waɗi éducation de base o waɗi ɗum raté rek en général pour mo waɗa réussir waɗa compliqué trop par ce que cukayel ngel lamdaki ara e aduna ko Allah addimbo rewnimo e juuɗe ma donc on ɗum woni ɓurɗo e bammum quoi on responsabilité ngel cukayel koye junngo baba he woni si tawi éducation makko waɗima han rewi lawol ɗum ano hen jogui part de responsabilité Allah e nalaɗo mum e an si tawi waɗi rate han aussi ano hen jogui responsabilité par ce que à bas âge cukayel ne ere cukayel andara ko nafara ɗum en général donc an hollaramo lawol a hollanimo lawol noon donc forcément responsabilité maji mbaɗa hen impliqué ɗum c'est à coup sûr an wondi e bamma ko avantage mawɗo a wawi hen gagnade ko heewi ko nafarama aussi wammi wadde scolarisé école aji moƴƴi mawna e ley makko hokka waɗama inculqué gandal donc forcément aɗa jogui avantage mawɗo pour mbaɗa réussir un coup de pouce a yahi si tawi noon malheureusement komo mawnidani e bammu bon mi wiyani noon debbo ne ara quoi mais responsabilité cukayel neydi cukayel ko e baba woni en général ko baba ne ara quoi par ce que ko heewi ko won komo fota waɗanede ko baba o foti ɗum wadde siko nattingol ko yahan ko baba o siko mo fawa mo ñawdi an ɗum ko baba o siko école waɗi scolarisé an ɗum ko responsabilité baba o woni si tawi no malheureusement on baba ala han si Allah faabaki han mo waɗani doy tan il va rater sa vie e ɗum noon kelondin donc c'est très difficile wurde mum c'est très difficile il faut mo wonda e mo ganduɗa
ko bawɗo muñde gëmɗa Allah anda o wona ɓiɗɗo mum nangirambo no fari nangirde ɓiɗɗo makko woni nangiramo noon c'est vrai que wona ɓiɗɗo makko mais ko Allah okkimo mo waɗanamo fi Allah e nalaɗo mum ta mo laarani au retour jobdi walla goɗɗum no mo wat tan fi Allah quoi alors est ce que meeɗi wawi wadde impacté wurde makko nde manam wayde wurdude e baba muɗum walla e nene muɗum est ce que ɗum ɗi wawi wadde impacté wurde maɗa nde ha nde waɗa jahaso wona heɓani ko paaliɗa ko mais c'est ɗum mbimami ɗum c'est à 100% ko ɗum woni danger o par ce que cukalel gorel ni cukalel enfin pas cukalel gorel woni debbo woni gorko wurdani baba ne ala baba han ɗum ko Allah tan faboroma si par ce que en général debbo ala ɗen doole si ou bien ala on prise e ɓiɗɗo ɓiɗɗo huuli en général han ko baba o hulta si wona nena hulta en général si tawi on baba ala han noon bon ko wurdat e sago mum neɗɗo ɗon ɓurɗo e sago mum han ɗon en général ko weli ɗum tan watta ɗum noon ko ɗum woni inconvénient o ɗum woni probléme o tawi noon baba o ɗin ɗo han au moins on toujours etto modde canalisé suusata baba o koɗo baba o rewnimo ɗo ko ɗon rewara ko ɗi fof responsabilité ɗi limamami nane ɗi ala kulli al ko ɗon rewnaramo si tawi noon o joni baɗɗomo wadde protégé baɗɗomo wadde scolarisé baɗɗomo nattinde koyani waɗa suivre étude ji makko ɗaɓɓa répétiteur galle ɗo waɗa mo suivre ɗo galle ɗo tawi tous ces moyens ala han ɗum ko cokel baɗoguel ere yaade e bedda he beddole enen gandi ko moƴƴi ala hen a haali gonga kala mo bedda neyi anda ne o di e hakke e sago ma ɗum noon vraiment ya Allah dandu ɗum neɗɗo quoi ko ɗum noon woni vraiment inconvénient o cukel ngel wurdani e bammu ko sago ma ne orta ne orɗo sago noon ɗum vraiment enen gandi ɗum fof wona koko moƴƴi jibinta a haali gonga d' accord on nani déjà grand Aliou ko jaabi hen ko e gandal makko he alors gattani joni e nene meɗen o kankalan heeɓa ko haali hen seeɗa alors Satou salminama mi falno andude cukalel burdugel e nene muɗum e cukalel ngel wurdani e nene muɗum hoɗum woni différence o quoi manam nafaka nene e ɓiɗɗo dal alhamdulillah nani mi salminade ko mi ara ko Aliou wi ko kono avant tout d' abord mino yetta Allah mino yetta nelaɗo e balke Mawlana Cheikh al Islam mi salmina Ousmani Mballo Tamba e cukalel ngel wurdani e nene mum ko Allah faboro ƴoƴi yan ƴoƴi si ɗay yan ɗayi kono noon ko heewi ko ƴoƴat addu haajo yara si hande an a wurdani e nene ma o yaha wurde e bammakko si wona ɗayre nannguɗa ana andi ko paalima ko te wonno mbatta waɗa réussir min mino yiɗi koro darriɗo darde baba hay si anna bama en mo darantoma ta a wullara nene a wullara baba mino yetta Ousmani Mballo Tamba minen min mawnidani e baba amen kono minen fof mo yoɓamen école privé minen jangga kono on hande ko paalaɗo bonnude hoore mum bonnara hoore mum diw makko sodantamen bude makko sodantamen kala ko woni dal minen dal min ganda pa o ko makko men gande anani ɓe mbi neɗɗo si waɗaniman min de hande mi ala ko mi waɗa yoɓi mbo par ce que mi ala ko ñande kala mi jogui mi yoɓambo walla mi yoɓa ɗum ga suka e makko ga min ñalaka min ɗonɗaka on gala baba min gala baba min ɓurdani e baba mi anda baba am sax sa yi mumini ko ɗum woni mo mawnidani e baba mo fulɓe wiyo anani min ko maire o mi wonduno maire o kadi yeehi ha seeɗa maire o kadi Allah wantimo kono wonno mino jogui darantoɓe mi tinani ɗum mi meeɗani ɗum tinde anani hay maire am ko mayno ko mi natanoga suudu mino wulla Ousmani Mballo araya kam wona wullu ɗayna kam goɗɗi e goɗɗi andi déjà mino jogui hombo ɗumantinta hunde noon ko Allah Allah si a wurda e jinna e maɓe a wurda e jinna e maɓe mi yi burduɓe e nene makko e bammakko amsi ɓe lawlani ɓe wurdani e nene mum e bamum lawli neɗɗo hande o goɗɗo gonɗen ɗo an andi ko jiɗɗa an andi ko nafanama hande sukaɓe rewɓe hewɓe min mi wawma yiide ha hande ha goro kam o heeɓi kam mo yawaki kam anani wona e bedda mo tawi kam e suudu mo tawi kam e galle mo tawi kam neɗɗo teddungal an okkara ɗum hoorema mi hande si mi ama mi wurdani e nenam a gomara ɗum te mi wurdani e nenam mi wurdani e babam kono ko yire kilo ndin ko ɗum e woodi noon woɓɓe no jogo sama anani neɗɗo kala no mbo jogorima hay si woni ko gonɗa cukalel
mon lappama mo waɗama ni mo memmo ɓiɗɗo makko on ko jangguinanma ni e woodi ko mbarani ɗo ɓiɗɗo makko o wara ɗum muñ tan ta a nanani to yaas an tan jaɓara ɗum nene ma wurani an nene ma wurani gimmoɗa ɗon jaaha galle goɗɗo est ce que omo jogoroma o jogorako ma kala ko metti jooɗo ɗon MC ɗiƴam musidal Allah watta ɗum si Allah wattidirima e goɗɗo onon gondi galle gone hen tan seeɗa seeɗa pi gasat hande min komi debbo alhamdulillah ko gorko itti kam toon est ce que mi nanguno nena an wurani baba an wurani mi wona e beddaji he ƴe o nene mo wurani baba mo wurani te bien vrai ko mi jogui jogoroɓe ko min abbi nena an wurani baba an wurani walla simi waɗi erreur mi ayo komi lappa nena an wurna lappanno kam baba an wurna lappanno kam awa yimɓeɓe sukaɓeɓe surtout ma minen o watta ɗumen gonɗo neɗɗo a jaɓa halfede kala mbo halfaka bedda o halfarma te mo bedda halfi fo e jiiya ɗum hono wayi awa yimɓe ɓe no jam halfede même si a jibinta neɗɗo musida e neɗɗo hande Allah surdandu ana wawi jogade para mo gandidanta mo wurani an ana jogui moyen ana wawi ɓande mira makko o jogoɗa ɗum walla ɓiɗɗo ma hay hunde ko wattama kono joom o si ariyat kala ko mbaɗɗamo yeeyo ko nene an woni wurani koko ɗum yimɓeɓe no guittu ɗum to hakkille mabɓe ɗo e neɗɗo jibine rek nene makko maya walla makko omo maya wurde ko Allah jogui ɗum anani MC min hande alhamdulillah mi waɗani ñe burduɗo e nene mum mi waɗani ñe burduɗo e bamo gorko am o mo darani kam tous les dumantin anani kala ko mi yii mo darani kam alhamdulillah mi jogino koro so tawi mo itti kam toon on okkimo e kuroji am Ablaye Mbaalo en Fodé en fof mbaɗa kam conseil ji amo neɗɗo a jaɓat fewjanede so a fewjanama tan a majjara kala ko mbatta fewjino kono an so tawi ko an woni hoorema min hoore am yoni kam MC a natata e erreur d' accord mais mi taƴanima mais satu woɗi ɓe gandiranta e ɓurde e nene mumen fof waɗa nice quoi manam tampara ala ko hokkara ɓe mais une fois surtout nawliragal déjà ana wondi e nene maɗa e nawla makko o a faami donc ana wondi e nene maɗa ala ko mankara ma ko paaleɗa e ono heeɓa on wattu nawla nene maɗa o mbo andintama wolde mo añima quoi mais une fois nene maɗa maaya rek heddoda an e oɗa rek on wona toppitako ma hen ñorsama ɗo galle ɗo te situation ji ɗi keewi ha parce que pa o si par exemple bammaɗi wuuri han nene maɗi wuuri on wattu ala ko manque sama parce que pa o suusarama wadde goɗɗum parce que bon laara maire o quoi mais une fois maire o maaya rek pa o on suman ko nawla maire o on suman ko wona ko on fewjantamo wona ɓiɗɗo o on suman ɗumantina e galle he ɓitto e galle he wona heɓara jaam ɗum noon ko affaire rewɓe kono moɗon heewiri dal fi hoɗum debbo dal wawata jogade debbo janano e ɓiɗɗo janano dal mbawmi wiide ɗum ko goro fof e ɓerde makko MC no mbamini eno goɗɗo wayi ni nandani neɗɗo hande aduna o jarani saha maya Allah yoɓama hen ko gamo wattama ɓerde ma nde no laaɓa an jogui sukaɓe cukale si ñalama okkumo ñama ha mbo haara hay si woni ko ɓiɗɗo ma ɓiɗɗo koddijo ma kala mo mbawɗa jogade min de mi anda goɗɗo kala momi jogui a ñaltake a fakkara sa waɗi erreur mi lappamo woni ɓiɗɗo gorko am woni ɓiɗɗo janano woni ɗumantin sa joguima sukaɓe wara ɓurde ndimɓe ɓiɓɓe maɓe yaltinga yaas oya hay Allah surdandu si nene makko wurani ko hoɗum waddara yimɓe ñammi waddara yimɓe an debbo an wonɗo galle ɗo an jesani ndiyana an jesani ñammini ko banɗa suka e maɓe ko waɗan oya suka e muɗum ɓe Allah yurmo yaafo oya nene makko wurani par ce que ene noon e heewi toujours mo nene mum maayi ɓuste laarede yirere anani neɗɗo noon a woodi goɗɗo ta e dari ga yaas waɗa tous les moyens comme waɗa échec hoɗum wannara mbo échec yimɓe ɓe ga yaas nodda ɓiɗɗo o mbiya ɗum an warana a yaltu jemma warana a warni warana a ɓorno ɗum cukalel ngel immo tan ciiɓoma wiyayo anani yaha ga yaas hawra e goɗɗo on ciɓorani o nenira amo ko buy boni o ko ni waɗi kam o kala ko bammi yo sagani hoko ɓiɗɗo makko an oɗa hoɗum yirama siko ɓiɗɗo makko o an mbo haaltano on déjà mbo okkani oya mo ne ani ngel cukalel komo natinal ngel janggo e janggo noon on waɗa henni ko ɓuuri ɗum bonde même si neɗɗo kala ko mbo waɗima Allah jogui wonki Allah jogui wonki hay nene ma jibinɗoma est ce que hoɗum ɓuuri welde nene ɓiɗɗo mo maya mbo accama est ce que hande welnanamo mo jooɗo mo tawi nafaka makko ka hewɓe yin ɗo minen rewɓe komin jibinanta Allah andi homo nafara minen jibina rek kono noon hande ala mbiyo ɗum mi wawa wadde eggal projet ji am ɗe haali gonga hunde enen fof ko e mbaɗani an e hoorema ko waɗani min e hoore am komi waɗani goɗɗo e goɗɗo mi waɗani debbo ano jibina rek anda si a tawere mo walla a tawiraki mo an jibina ɗon mo wona président de la république Macky Sall est ce que nen makko e ñama nafaka ka ko ñaguino ñama ɗum ko musidɓe ɓe ñamtani kono noon ɓiɗɗo no ne ta janggo e janggo kala si aloya ɗum yan an a hessara haali gonga a waltuɗanoɗa kono alhamdulillah hande bima woɓɓe yin ɗo gondi e neneji mabɓe bama ɓe jara kon jaam ɓe pima yamba ɓe mbaɗa cek dawa ɓe mbaɗa n'importe quoi anani
jande ɓe janngani aw o mo nene mo maayi o woyi andi ko ɗum par ce que toujours di ayo mine waɗa ni tan hessa e tawa kam ɗo ma taw ko nene an woni wurani e mo Allah waɗi fulla e fayda o e joom on hen mayara aw neɗɗo kala ɗo gonɗa warana hessir ko gonɗa ko warana a suuɗol ko gonɗa ko MC min komi pullo galle am ɗo komi faala komi ñamta ñandi kala mi waɗi sande hayso ari o tawi mino diñilalo mi yamma jooɗo ñaama ko ɗum mi andi a wara kam ñamde komi anda te mi hande MC a wara kam ɗo wannude gandinanta komi meeɗa wadde mi hessat anani ɓe mbi si yimɓe pi e jala si a luɓiri ñiiƴe maɗe yama jale a luɓirno ñiiƴe ma est ce que a wawa jalde a wara jalde par ce que a luɓiri déjà ñiiƴe maɗa ɗe aw ɗum neɗɗo ara woppa cosan makko o hande MC ko yatti ko heewi minen rewɓe ɓuuri yakkorde de 1 neɗɗo si a haalnamo haalnamo ko nafaramo ko cukalel a warana a nannumo ko an tan jabta ɗum nene ma wurani bamma yiɗanima neɗɗo ƴiƴam makko hay si woni ko mama e tana a yiɗi cukalel muɗum kono o mama mi yiɗani kam mama ko ɓeɗo ɓuuri yidde anani déjà mère o ta ko mama rande hono mama Agnisa tana halanaka e nawla nene ma o te hakkude gorko e debbo noon e foori an ko a ɓiɗɗo rek a wara wonde place ɗumante ɗum woni gorko o ka e debbo o ɗum ko entre maɓɓe kono an pour nene ma maayi walla an ko an woni ɓiɗɗo mawɗo daruɗa kuɗ o kuɗ mbiya bamma ko a waɗa défante e nawla nene ma o MC mi jaɓara ɗum goɗɗo jaɓara ɗum ok Satou weeli yooɗi feewi vraiment ko o réponse o men palano tigi donte noon gon o réponse ji ɗi kuuɓara solution heɓotta woni ɓe gandiranta e jooɗiɗe galle jeeyi hana bon cukalan ko mawɓe gonduno e nene e baba ɓen joni galaɗo vraiment ɗi loro e galle he par ce que keɓani liberté mo kemno o a faami nawlirawo o vraiment tenkinani ɗum waɗa ko faala wadde ko te ɗum ara ha woɓɓe inde ɗe tuuɗe boppi galleji mumen ɗi fula du par ce que ko dog galle o quoi en fait a heñoraka ɗo galle ɗo han a walano bawra wonirde ɗe galle alors graali men paal andude ɓiɗɗo gorko mo gandiranta vraiment ari ha mawni heɓani soutien famille nene ala baba ala joni on koro makko gorko est ce que ɗi jari hongal koyngal jari darade ha wona waaji o vraiment waɗani sentir le vide mo gandiranta nene muɗum e baba muɗum ko ɗum ɗaldi ɗumen est ce que koro makko gorko o ko hongal koyngal jari darade ok MC très bonne question ay wiya ofo gorko woni baba si tawi han baba ala han ko afo gorko woni ɗo quoi on foti darade koyngal baba on normalement si tawi afo o koro gorko o dari no forori darode ni dans les normes cukaygel forani wadde sentir absence parent ji mum si parce que ɗo nde koro gorko mum koro gorko han ko baba kala ko bamma fondement waɗande si tawi koro gorko ɗi daro no foti darrude ni han watta sentir au vide dans les normes kala ko baba ma fondement waɗande ko on han forima ɗum waɗande ɗum yappa photo ko noon foti yarude par ce que enen ko noon neyira ɗen e conception si tawi baba ala han ko goroma ko noon gabbodirɗen yaade donc on dans les normes responsabilité cukaygel pour mo waɗa réussir pour mo rewɗo foti rewde ɗo fof ko e koro gorko e waɗi reposé wu si on noon juwani rôle mum han donc forcément cukaygel no foti yarude ni yarata noon keɓal noon e réussite ɗum koye jungo Allah woni mais nag aussi y a le minimum parce que neɗɗo aussi koma jangguene les bonnes manières ma halfe neɗɗo halfaka tan beddowo halfanma beddowo le ko moƴƴi ala hen haali gonga donc guel cukel normalement forani wadde centre au vide par ce que baba makko ɗin ɗo koro ɗum woni koro makko c'est vrai que baba makko mayi on si tawi joui rôle mo foti joude o han tangi ses responsabilités normalement guel cukel watta constaté absence parent makko woni nene makko le baba makko donc on fori joude rôle mo fori joude o en principe d'accord mi falno kala andude par ce que han déjà an Allah waɗi a yilima seeɗa ano andi ko woni he aduna he ko presque joni Fuladu tout le temps a nanat yimɓe ɗi gonduno yimɓe ɗi belduno bokka galle gooro ara ha nene maya baba maya rek ɓe peccondira mo kala waɗoyaɗa cuurel mo kala waɗoyaɗa cuurel alors ɗum ɗon gattuɗe ga mi sikku ɗi woodi mais heewani tout à fait voilà mais to meɗen andu ka mbiyo ɗo ɗe a feccade no taw ana jogui moyen ji ɗi mais enen tout le temps ro meɗen
kaari feccima tan c'est parce que kaari ko loo walla kaari ko wadda walla kaari ko heƴani ɗo galle ɗo alors on systéme hono jiiruɗa ɗum est ce que komo hunde nde gandirantaɗi moƴƴi e fuladu gonda e yimɓe rek allah wallama rek peccoɗa mo gandiranta vraiment an ɓuuri on doole walla ala nena mum ala ɗo bam mum ala ɗo te kanko on hoore muɗum ala doole keɓa rek peccoɗamo alors an on systéme hono jiiruɗamo ana en général ko watta ɗum en général c'est parce que tout simplement ko galle o ko perto kilifa law parce que galle ari ha ala kilifan a yiyat on di n'importe quoi ɗum wiyete la crise des valeurs won ɗon ko éducation moƴƴo en général éducation manque ɗon si tawi ɓiɗɗo afo o darorno bam makko ɗo bam men darorno ni han mo jaɓata hay goto sac o mo jaɓata galle o sac o quoi si tawi an ɗa heeɓi en ko en nene goto baba goto ana jogui a yahi a ɗali kam han c'est parce que tout simplement ko yurmede woni ala ɗo nder famille ɗo ɗum ko wayde yurmede quoi par ce que mi sikki tan han en jiiɗi nene baba han jawdi ma ko jawdi am an ko woni han responsabilité ma bo ala o naɓora ɗum par ce que jawdi aussi ko Allah okkirta ɗum si tawi mi okkanno hoorema han mi wasarano ko joguiɗa ko mi jogorono ɗum mais malheureusement ko Allah okkirta ɗum mais toujours donc yimɓeɓe no gartu e diina e l'islam tawi kala ɓurɗo goɗɗo holla ɗum min ɓuurima jawdi mi hollama ɗum mi feccoroni mi yahannin c'est parce que vraiment ko miijo ma fori noon walla yurmede ma aussi fori noon quoi par ce que jawdi aussi koko huɓata kala ko jiiɗa e aduna dans la famille surtout ma famille c'est quelque chose de sacré ko jikke woni aduna wona jawdi kaalesi walla nayyi ɗum koko liggorte tan han a laari dans les a fuladu han ko mbiyatani ɗo ko ɓurɗoma hebbinde nayyi han on ɓuurima tampude jemma e ñawloma di abbi nayyi ñamara ko lawli yeyara nayyi ɗi nagge ge ma yamɓe ɓe bullage joni nagge ge ɓuranima neɗɗo o andi en si ɗum c'est parce que peut être que mi wiraɓe miijata ko mais ɗum wona koko hani yimɓeɓe no gartata hakkillaji mum ballodira ɗum ko matériel gollirɗe ɗo tan wonnin ko jawdi Allah okkiri ɗum Allah nabtat ɗum hay goto jibintinaga e jawdi si an noon jawdi naɓima han ha ejiri neno goro ma jaaɗa e jawdi ma ndi par ce que oɗo ala non vraiment a waɗi ko ganduɗa wona koko weyi billahi ok déjà Satou ko 5 minutes heddani en déjà tawi koɓe mbi ko alors Satou han siɗi aɗa joguino conseil mo gandiranta ko on conseil mbawɗa okkude rewɓeɓe no maɗa ni ɓe gandiranta toppiraki ɓiɓɓe nawla mumen o quoi ɓen nawla maɗa maayi rek ɗalde ma e ɓiɓɓe a toppiraki ɗi han aɗa jogui conseil mo gokkaɓe o conseil mbawɗaɓe okkude min hannde mine okkaɓe conseil mo gandiranta si ɓe mbaɗimo moƴƴata kono noon ɓerɗe porani même si neɗɗo ko ɓernde ɓernde ma si laaɓina a wawa wadde foof anani mo ɓernde mum laaɓani warama waɗande goɗɗum ɗum hay woni ɓiɗɗo mum ha woni goɗɗo mum hen awa neɗɗo ko ɓernde pour o nene makko wurani mino ñaaguiɓe neɗɗo kilondin mo anda nene mo anda baba déjà on e wulla gonɗe mum mantinani kala ko mbaɗɗa e sikka yide hay si woni nene mo heɓantano ɗum na ya nene a wurna heɓananno kam kala Allah e seedi nela Allah e seedi nelaɗo e nene mum heɓantano ɗum ɗon kono an toujours wakko heerima e makko ko anani hunde ko Allah ñawara hande neɗɗo ɓe mbi woɓɓe ganda baɗal hanki ko hande tan ɓe gande baɗal kesal te neɗɗo ɓalejanowo e noon kala ko mbaɗanɗamo ɗo ha maya hen ha tampa hen janggo mbo jottuɗo mbaya maayo kaari koni an si an waɗirana MC waɗi saabi Allah e nela ganda ko anda tan e Allah si a mayan ko an tan e gaburu maɗa kalno mbawɗa loride noon ɓiɗɗo janano mi anda siko a liggimo warnamo heeb walla kalno mbawɗamo wadde wona on ligguiɗa ko ɓiɗɗo maɗa o ko mbaɗanoɗani oya ko fof asoya e ɓiɓɓe ma hen joɗɗa mbiya hoɗum bammi Allah ko ɗum mbaɗɗa hoorema anani neɗɗo ñamade makko nde Allah yoɓamo ɗum guilama joni ga mbo a jibinani haysi woni ko makko ɓiɓɓe ma ɓe kawri walla ko onon kawri tenkimbo ko Allah mum sa wawi mbo salminde salmimbo awa MC neɗɗo ko ɓernde kala ko mbawɗa wadde
ɓernde ma nde no laam sa liggima noon ɓiɗɗo janano mo nene mum wurani mo bam mum wurani ko hoore ma mbaɗɗa par ce que ɓen Allah acci sahaɓe noon toujours Allah e laara ɓe de hay nene maɓɓe maayi kono e laara ɓe e woodi ɗi gandeyanta e batta toujours a yi a joom on waɗa reccu yaltata ɗum ko pour hoɗum par ce que Allah wullintama laabi ɗiɗi ha laabi tati goɗɗo kala ara yi a wullinama anda nene ma anda bamma a mawndani e mamaji maɗi oya joguiɗoma o yiyama haɗanma ko ɗumantine wara wonde MC émission o weeli fonno ɗo ɓurde kono noon mi fara ha mi wayno miɗo wayno musidɓe yamɓe baynodirangal Aliou joni koɓe baynoroɗani ok MC je vous remercie infiniment mi yettima mi jarima émission o a une importance capitale quoi yimɓe fof Fuladu Sénégal fof ina waɗa suivre donc minen waɗa remercier mi yettima mi jaari fof également mi salmini Satou madame Mballo salmini boyim salmini gorko makko aussi salminimo fof vraiment elle a développé elle aussi donc mi yettima boy mi jaari fof quoi toute communauté Fuladu mi salminiɓe kala ɓe oɗo bimi e bimami quoi donc vraiment a jarama une fois ok d'accord Satou Angalan MC a jarama a salmina wona adduɗo bisu goɗɗo mi addata bisu goɗɗo non mami salmina sergent Kande monɗo Eaux et Forêts Thiès ɗo miɗo salminamo wara arde ha mi para mi salminani o miɗo salmina ceerno Molana Cheikh Ibrahima Niass jeeya ha Espagne Ibrahima Gano en mbo laara émission ma o toujours ko ɓiɗɗo kaw am won Espagne jooɗi Samba en Mamoudou en fof ɗo ha Maroc Allemagne Canada Tayrou Mballo Samba minen bokkinene gooro miɗo salminama ha Espagne miɗo salmina debbo makko o miɗo salmina dal rewɓe madame Mballo ɓe fof miɗo salmina ɓe machallah MC a jarama ɗum ɗo yo Allah continue yo Allah yima hen yo Allah yima hen yo Allah waɗane jaam taw ko émission ji waɗa neɗɗo ala ko ɓuuri si wona pulago muɗum dengal e foori a mawnini dengal yo Allah mawnima yo Allah waɗane jaam surnama renama accinama e directeur o kala gonɗo ɗo yo Allah waɗan ɗum jaam vraiment a jaam salmina sukaɓe am ɓeeɗo galle o salmina foof inchallah musidɓe ko ɗum han men gaddanno on ɗo affaire kilondin débat o noon siwa hubde débat o siwa hubde andi rek télé moom ko heure ji ɓe go karama voilà donc déjà heure amen o yoni alors mbiɗo salmina nene am nen Koura Mballo mbiɗo salmina Tafa Mballo mbiɗo salmina Sofiatou ummi en onon fof on calminama voilà hay goore moɗon a jaga Sophie a salminama min gaddannin ɗo noon débat mo gandiranta mi haalta rawa mi nak jarani kam lonage vraiment Aliou Ñambay directeur am o yaadel mino salmina on école to mi yalti yaadel mino salmina Kadiaru Mballo en mi salmini kankalan Hocca Balde a salminama Angalan vraiment onon fof debboyel en Dialajan en kala gonɗo Dialajan salminama kala gonɗo Parumba salminama kala gonɗo Vélingara Kolda onon fof on calminama e goore moɗon banta Fuladu banta ko banta moɗon ɗowdi ko ɗowdi moɗon musidɓe inchallahu rabbi en émission gartoyo ɗo